Assalamu aleykum, jama julɓe, haray mi hewrike on fof. On yii sattendiiji wonɗi ɗi yaade ka leydi meɗen. En yii sattendiiji ɗi Alhaji Sellu wonɗi heɓude. Ɓe nde ɓe ƴetti laamu ngun, ko Alhaji Sellu hikkinoo yeeso, ko Alhaji Sellu atii ɓe kellande. Min jammi o, colonel civilisé. Hannde, hannde, wontanii min niise e annde. Ɓee ɓe min kellano 5 septembre. Woɓɓe no yaltude wowla Alhaji Sellu haalaaji ɗi ɓe hanndaa e muɗum. Donc, mi nata jama on, o saa'i mo wonɗe e muɗum ɗo, Lagine lanni jiiɓaade, ko Mamadi tun waawno arrange-ude ɗum, mais ɓay o arrange-aali ɗum no. Mi yeetoto on noon, goɗɗo ko formata ɗon plan janfa makko kan, wallahi on heɓata ɗon ko tappa mo. Mais haa o lanna formude plan makko janfa on, ñande o lanni o, o hoolike hoore makko ɗon mo en bonne voie ɗo, ɗon goɗɗo go immoto direct ara taƴa mo darnde. Alpha Condé, alaa ngal o ampe, alaa ngal o waɗaali. O cukki o ɓiɗɗo gorko, Alhaji Sellu. Haa hewti ko à la fin. O constitution waɗano ɗo. Yehi haa kanko Alpha Condé. O jooɗiti few, o hoolike ɗo hannde kadi plan makko on resisi. Mamadi ari temo. Awa Mamadi yo mo noyde. Billahi. Si yehi haa kanko o jooɗitike, o sikki ɗo wawi. O constitution validama. O jooɗike. Billahi, yahoya ya minuma, o juutata ko laamu. Mamadi Doumbouya. Ɓe tori noon remplace o Mamadi Doumbouya o, wona yo waɗu paga e muɗum. Wata o hulu, wata o ƴeñño. Mamadi Doumbouya, hari ko 45% o marno garantie ɓe resisayno e coup d'état makko. Ɓay ɓe nangi Alpha Condé. Ɓe yaltini mo, ɓe jindini mo ka axe. Ɓe heɓi ɗo 65% ma 80%. Ɓay ɓe waɗi o coup d'état maɓɓe. Déjà ɗon anndi ko feƴƴi kon tan, na hay fillitagol. En ƴettay tun ko ɓe on kon cukkade Alhaji Sellu. Mo ɓe hikkinno on ka CEDEAO, mo ɓe hikkinno on ko communauté internationale, mo ɓe hikkinno on ko Nations Unies, e ko Union Européenne. Hannde ko on hannde kadi, ɓe faalaka yo recense, ɓe faalaka woni hay Guinée. Mori Sanda Koyate wi Alhaji Sellu c'est un terroriste. Ɗum noon fof muɗum en nani. Eɗon anndi, Alhaji Sellu ɓe heɓi ko ɓe heɓata kon. Ɓe wonino ministre de transport, ɓe wonino premier ministre. Ko si en jaɓi o walla en, wona obligatoire. Ko si en jaɓi, Lagine jaɓi, ɓe immike, ɓe darike, ɓe dartanike kun maɓɓe kun, Alhaji Sellu ara walla ɓe. Alhaji Sellu kombati duuɓi jelu. Alhaji Sellu barminama e hoore. Birƴe makko helama e ɗum. Hiɗen anndi, hay ɓiɗɗo makko on ummo, naadama maison centrale, e anndi fii ɗum noon. Ɓee ɓe on no hide ɗo, ɓee ɓe on non kellande ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe fof no États-Unis, ɓiɓɓe maɓɓe fof no Europe. Eɗen jooɗi, ɗen kellande hannde Mamadi Doumbouya. Inne mo waawi, yo addu penaale goo kadi. Jokken ɗen penaale, e hoore penaale ɗe ɓe fenno le 5 septembre, faa e fus ɓe respectaale. Ko minata, si tawi combat o mettitima, combat noble o mettitima, yaw, si tawi ko ñaamete, oɗa ɗaɓɓude, yaw ñaamoya. Mais acce aybingo Alhaji Sellu, inno mo o daraaki, o dartaaki. Mo dari, si Alhaji Sellu, Alhaji Sellu fabrique ndi leydi. Golle Alhaji Sellu ɗen, fewno nde wonno ka gouvernement. Golle makko ɗen, haa jonno en nder no hoore leydi. Sigiri Kankan, ndaare ko Alhaji Sellu waɗuno kon. Yirikiri, to Kurusa, yaarugol Kankan, ndaare ko waɗi kon. Ndaare piiji buy ko waɗi kon sigi, ɗo, Lagine. Enen yeggiti ɗum noon, ɓee ɗo ko ɓe ari kon ɗo, hay ɓe fuɗɗaaki. Sukaaɓe tun no jooɗi hoore leydi ni, ɓeya fuulan ni maayde. Miɗo tori jama on, ƴette responsabilité moɗon, accon habboragol Alhaji Sellu tun. Ko enen duwa wallugol Alhaji Sellu. Ko enen duwa immaade soutien Alhaji Sellu. Kala dariiɗo inni aybina Alhaji Sellu programme ji goo on ton ko tawata hiɗon anndi. Hara no ɓe ni haa feƴƴiti keerol. Mi wona contre gooto. Ko ɓe inni ko Alhaji Sellu. Ɓe duwa wakkilaade. C'est pas grave, ɓe duwa wakkilaade. Mais enen kadi ɗen duwa wakkilaade. Ko enen duwa ƴettugol responsabilité meɗen on. Yahugol kalum na ƴettante ɗum visa. Yahugol maison centrale ɗo suti Aliou Ba mo ɓe inni on ko suusuɗo reedu. On suti hannde ko sakkitoɗo ɗon. Donc ɓe tori jama Lagine on fop, yo ɓe immo ɓe daro ɓe darto. Victoire on ko enen mari on. Mais si ɓe geri ɗo haa Alhaji Sellu ɓe réintégri ɗo Ousmane Gawal, hara o hoolike victoire makko. Billahi hara o hoolike victoire makko. Si en yahoyay kadi congrès kadi ron Alhaji Sellu ronkoya feƴƴude. Parce que ɓe yimɓe ɓe on no yiɗi ɗo. Hay si Alhaji Sellu feƴƴu ɓe yalta ɗo ɓe inna Alhaji, ɓe gera tout possible no ɓe hendiro. Ko ɗum waɗi haala Habib Marwa no nanga. Donc miɗe yewta e ɗum on conseil Alhaji Sellu, wata ɓe kala quel qu'en soit, yo congrès waɗo hara ko kamɓe tun yahata. Mais wata ɓe yaadu, e Ousmane Gawa, wata ɓe arte mo few ka parti. Ɓe Sellu Balde ɓe ɓe woni haalde fii mum ɗo, mi yettaaka fii ɓen. Kono min ko mi anndi, min la ɓaawo Alhaji Sellu haa mi maaya, si Allah jaɓi. Yo jamaa on kadi asimu responsabilité maɓɓe on ɓaawo président Sellu Dalen. Ko nini ɓe hatongini e ballal, ko nini ɓe hatongini e soutenance, ko nini ɓe hatongini walleede. Mais o saa'i ɗo kala mo daraaki darti, fanki jokki haaje mo, o wi'oya ko yaltoto ɗon.